yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni wakatugo lamorde burkina faso kon waktu yoni to bamako lamorde mali Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalawale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka AS leyɗele tati nde fedde Mali Niger Burkina Faso waɗi tabande hesere fedde nde fengti jimol bakkorgol hollugol dental mabɓe e ndimago mabɓe ngol gimol no wiye la confédéral e wiide yogay teskotoɓe alhaali politique ngol gimol AS ari ko sembinde juɓɓuɗi dental leyɗele Sahel mayn gartu hen to Guinée diwal kankan heeɓi suudu safra ndu ɓamtu pattam lamiru ndu ko suudu timmudu e alaji kesi ko général Mamadi Doumbouya horejo leydi ndi udditi ndu e alhaali juldere taskina mbiyen layya ndu ko ƴewtade e safrude alhaali caɗele ɓernde ndu ɓuuri hertorade caɗele kewɗe diwal ngal ma safre ma en gartu hen gila hanki jonde mawde oni fedde gotago windere alhaali maaje no yuɓɓine to Nice leydi France hanke ñalande aranere nde peeje moƴƴinode maaje ɗe e alhaali awa leyɗele Afrique puɗɗama yewtede hooreɓe leyɗele e pelle tawade no jokki jewte ɗe ha aljumaro o tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji fedde leyɗele Sahel fawi tabande hesere ngam ƴellidde fedde AS hanki yaltine leyɗele tati jeeyade AS ɗe jaltini jimol jimɗi fedde nde e saaha goto to ñame Bamako e Wagadugu titode muɗum ko la confédéral ngol jimol batte tati e rewreji ɗiɗi ina hollira dendal ndimagu e wiide Adama Kone teskotoɗo politique burkinajo o holliti kadi wonde ngol jimol AS ko sembinaygol juɓɓudi dental leyɗele Sahel ɗe ganduɗa ana yiɗi haɓade caɗele kisal faggude e pinal jowitiɗe e nokkure Sahel nde Abdoulaye Diallo ko hanki e altine leyɗe tati Sahel ɗe puɗɗi jimol kawtal maɓɓe ngal ta bande hesre ko fewti e yuɓɓinde kawtal AS e wiide jagorɗo Mali halfinaɗo fina tawa hono Mamadou Daffé. C'est un moment historique. Ko ɗum saha mawnde e leyɗele tati jeyande AS ko saha mantinowo kutorgol gadanal ngam wallide nde darde gendiyankore dental leyɗele AS des États du Sahel. Ngol jimol kawtal ngal no hollita ngotagu e jimandi leyɗele tati ɗe Adama Kone ko burkinajo taskotoɗo bange dawro tasini e majjum o hewtude hoore muɗum hewtude jawdi leydi muɗum baka ɗum wala darade e gorgaku e cuusal habde fa hannden e nokku fof garɗo fa wiya tetal leydi Burkina Faso Mali ma Niger yande Adama Kone ngol jimol ma simbi tugnorgal mantingal kawtal leyɗe Sahel ngal ganduɗa ngal anniyi haɓude Rafiki Sall e diwan Sahel mintereɓe dariɓe jemma ila ñalowma ɓen du fa hannden ittanama baka ley jimi ɗin ɗon en kolla fa hannden en fof ñande gomma ndelle eɗen darani e mintereɓe AS e siftinde Mali Burkina Faso e Niger jalti fedde CEDEAO hadde mumen sosde kawtal AS e lewru jirde ɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogayenayi wadde mbiɗen ko gimol rendagol leyɗele tati ɗum woni Mali Niger e leydi Burkina Faso